jon doole, jon tagangel. Musidɓe hiɓɓe, heɗitiiɓe men fowndo o saa'i ɗo, hiɗon tini e juma feƴƴunde ɗo, jama buy, jama buy, en faaminno jama buy, fii lette qaburu e neema qaburu no feƴƴinirte. Jama buy faami, en heɓuno e juma feƴƴunde ɗo, e barki Allahu subhanahu wa ta'ala, yimɓe tato, chrétien ɓe, tuubanɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe rutti e Allah, ɓe jokki Allah subhanahu wa ta'ala, hara na julɓe jokkuɓe ɓen piiji goo nde alana wonana ɓen ɗon, e wawata ɓen ɗon kontude. Haray hannde darsu me'en ko waɗɗi, ko fii honnun? Ko fii no siraati lumbirte. Siraat. Hiɗen nana mawɓe ɓen no maaka, siraati lumbayte. Kala e men lumbay siraat. Kala e men yi'ay siraat. Nde siraati lumbayte, wulay. Nde siraati lumbayte ɗon, nden ñande ɗon wulay. Nden ñande ɗon kal ŋalɗinay. Nden ñande ɗon sofay. Ko ɗum on darsu ɗon jogiɗen hannde. En laɓɓini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah no teddi. Allah ko jon doole. Allah ko wawɗo. Lanɗo laameteeri ndin fow. Lanɗo lamɓe ɓen woni Allah. Laamiiɓe ɓen e faalaaɓe ɓen laamaade, ko Allah laamii ɓen fow. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni lanɗo laamiiɓe ɓen. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala anndi ko wirnii. Kori ko Allah anndi en goy. Ko jokkuɗaa kon yo neene gooto an. Kori Allah no suti ma. Kori Allah no yi'ite subhanahu wa ta'ala. Kori Allah no anndi gunndooji maa ɗin. Ko jokkuɗaa kon Allah no anndu ma, kanko tagu ma. Ko e immorde Allah iwɗaa yo neene gooto an. Laamu ngu faalanaangu ma, laamu ngu Allah jonnu ma. Balɗe ko Allah halfin ma kon. Ngalu jawdi ko Allah halfin ma kon. Doole ko Allah halfin ma kon. Ko Allah lanɗo waɗan ma ɗum, ko Allah hokku ma ɗum. Ko jarribuyee. Allah ko jarribuɗo ma, o jarribike ma. Ya rotti e kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kanko Allah waawuɗo woni abadal abadi. Laamu makko ngun lannataa. Laamu makko ngun alaa lannoode. Laamu makko ngun maayataa. O alaa ministre, o alaa gouverneur, o alaa gardien. Allahu lanɗo on watantaake. Allahu lanɗo on naa ko ya waɗan mo campagne o laamoo. Himo laaminoo, ko kanko laamii, laamiiɓe ɓen kadi taway mo ñande darngal, ñande ɓe waawanaa hoore maɓɓe. Laamiiɓe ñaama ko faalaa, wowla ko faalaa, yaha ko faalaa, waɗa ko faalaa. Ɓe taway Allah subhanahu wa ta'ala ñande kala waawanaa hoore mum. Hinaa ɓikkun, hinaa baalun, hinaa nakkun, hinaa suddiiɗo, hinaa duhiiɗo, hinaa laameteeri, hinaa grade, yaha simple esclave, tawaya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko Allah tagi ngurndan e mayde. Wuurɗo kala maayay. Wuurɗo kala accay jawdi mum, acca laamu mum, acca doole mum, acca ngalu mum, yaha tawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko neeɓi o, ko neeɓi ɗum ɗon waɗay. Aduna o lannay. Aduna e laakara Allah tagi. Ko ɗe ca'e ɗo ɗiɗi. Ara ka aduna wuura seeɗa. Maaya pooma tawaya Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko jogaa ko aduna ɗo lannoyay. Qaburu on ko goonga. No wonirɗaa wo, no wonirɗaa. Ngurndan kaburu ɗan a waɗay ɗan. Hay so ko a honɗun tigi, a waɗay ngurndan kaburu. Ko ɓakkitee ɗum ɗon, ko siraat. Lummbugol siraati ñande darngal. Si goɗɗo maayi, o surre, o ire, gilɗi wuura e makko. Allahu lan ɗon wurnita mo, o lumba siraat. Ñande siraati lumbete wo, haray Allahu lanɗo bajjo on, O taggi leydi ndin. Leydi ndin mutiino. Leɗɗe ɗen mutiino. Canɗi ɗin mutiino. Baharu on mutiino. Ñande siraati lumbetee, Allahu Lanɗo on subhanahu wa ta'ala taggay kammu ngun. Kammu ngun majja. Koode ɗen mutii. Naange ngen mutiino yoo. Lewru ndun mutiino. Gaɗa e gaanin majjiino. Furna e hirnaange majjiino. Ko nokku gootu peesutaa. On siraat. Ko ɗon rewetee. Ko hoore ngal ƴanngal rewetee. Lamɓe ɓen ko ɗon rewata. Waasuɓe ɓen ko ɗon rewata. Ministirɓe ɓen ko ɗon rewata. Ɓe patron ɓe, onon ɓe ɓe building, compte bloqué, onon jogiiɓe jawle, jawle Allah no okki on, Allah no halfini on, ko ɗon reweten en fof, enen, menen ɓe miskinɓe. Menen koy karamoko he miskinu hoy. Hay ko men loosi ɗon ñande woo, ñande karamoko. Ɓeydo mbuuɗi maa ɗin. Ɗum no yurmi yo Allah. Ɗon fow ko ɗon rewetee ñande darngal. Waawuɗo mo waawataa pikkun e ɓaykun mawɗo e sudduɗe e gorol. Fow ko ɗon rewata ñande darngal, ko ɗon inete siraat. Ƴanngal ngal ko ɗon kala lumbata. Ngal ƴanngal ɗon non ko rewetee ɗon, hino fanɗi wa meselal. Siraati on no fanɗiri wa mesalal ño'irɗum conci. Ko ɓawti ɗum, ko e hoore ngayka woni. Ko e hoore ngayka siraati on haɓɓetee. Wenge ngayka kan hino luggi, nder ngayka kan hino ɓawli, noone bareeji ɗin no e hen, noone kulle ɗen no nder ton, noone tulaaji ɗin no nder ton, noone mbolle ko adduɗaa, ɗum fow no mooɓindiraa ka nder ngayka. Hara ɗen no weelaa, ɗin bareeji hino weelaa, ɗin culaaji hino faalaa ŋatude, ɗin boɗɗi, ɗen bolle hino faalaa moɗude, hiɗa faalaa ŋatude, hiɗa faalaa motude, e ndaywa ɗen bojji, yaareeje ɗen, buntaliije ɗen, noone ɗum fow no mooɓindiraa ley ton, ƴanngal ngal ko hoore ɗon wengaa, kala ko ɗon lumbata. Ko ɗon innetee siraati yo julɓe. Heytiiɓe Évasion FM fewndo ɗo, si en wi'aama kala lumbay siraat, ko ɗum ɗon wi'etee siraati. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Banu Adama no yurmineede. Ene yo tagangel no yurmi. Wara goɗɗo fii jawdi, itta wonkin fii laamu, itta wonkin fii innde, itta wonkin fii goɗɗum. Allahu akbar. A waɗi jam, a heɓi jam, a taway jam. Yo Allah yaafo en ɗo e en mayude. Siraatu on ko inna kon, ila ka hoore haa ka ley. No wayi wata mana ko laka, una hibba e mum laka. Laka waɗeteeɗe ɗen ka tuppe na'i ɗin, ɗum no hibba e hoore mum, ɗum no ɓowri. E hino siraati on hino juuti, e hino ngayka e ley koyɗe mum. Noone mbolle e piiji bonɗi no ton, e hino siraati on hino sewi, e hino ko njandi, e hino no weliri wa laamu, hino weliri wa lanseeti, e hino no ɓawli kadi mirr, a sikkay ndiyan ɗan ɓawli, e hino kadi no ɓowri. E Allah, Allah yo, ko honno jamaa on lumbirta siraati ñande darngal? Allah yo, ene o siraati no hulɓinii ne. Allah, siraati on no ɓawli. Siraati on hino fanɗi. Siraati on hino ɓowri. Siraati on hino juuti. Siraati on hino weli wa lanseeti. Ko honno jamaa on lumbirta yo Allah? Allah, ene lumbugol siraati ko golle yo Allah. Allah, men tuubanii ma. Allah, men tuubanii ma, Allah. Allah, men wattataa e makka hari men beltindike, Allah. Hari men anndaali. Allah, hari men falji. Allah, hari men faljiino. Hari aduna waawii men. Allah, hari ɓe ɓaleeɓe waawi men. Allah, hari ɓe portooɓe waawi men. Hari aduna on waawi men, Allah. Hari ngu laamu ɗayni men. Hari ngu ngalu ɗay men, a ɗayni men, Allah. Ɓay men anndi siraati on hannde. Allah, men bembunnike jooni, Allah, men tuubi, men wattata e makka, Allah subhanahu wa ta'ala. Sey naatu lumbugol ɗon, Allah, lumbugol ɗon ina hulɓini. 100 kala e 100 e innde banu Adama, no 95 luttay siraat. 95%. Yimɓe 100 kala, 95 luttay lumbugol siraat. Enen yo ronnotooɓe hakkeeje, enen yo yeeyirooɓe no faaliraɗen, onon yo lamɓe laamiiɓe, jattogol leydi jamaa on, jawdi jamaa on, biyen jamaa on, moƴƴere jamaa on, waɗooɓe ko faala, wowla ko faala, yaha ko faala, ɗaynugol jamaa on, en lummay siraati ñande darngal. Si ko a pullo, kala no wonirɗaa, hay si ko a honɗun tigi, nelaaɓe ɓen lummay, annabaaɓe ɓen lummay, waasuɓe ɓen lummay, worɓe ɓen lummay, jinnaaji ɗi lummay, banu Adama kala lummay sinaa ɗi daabeeji. Alaa ko yahee sinaa ɗon nden ñande. Allahu lanɗo bajjo on subhanahu wa ta'ala daalani en, men ɓattinay jamaa on, yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, men adda ɓe ka siraati, lumbingol ɓe, ɓawti ɗum ɗon, bonɓe ɓen, yarooɓe beere, fiimooɓe sigareeti, yeeyooɓe beere, yeeyooɓe sigareeti, yeeyooɓe drogue, tooñooɓe yimɓe, bonɓe ɓen, fenooɓe ɓen, jattooɓe ɓen, bonnooɓe ɓen, yennooɓe ɓen, onon ɓe ɓe huɗuɓe, onon waɗooɓe ñandankaaku, onon waɗooɓe bidankaaku, onon waɗooɓe karamokoyaagal, bonna jamaa on, lampo jamaa on, onon ɓe siina, yahooɓe ceede, piyooɓe ceede, waɗa ko faala, yaha ko faala, wowla ko faala, naɓɓa ko faala, on taway siraati ɗon ñande darngal. Ɓawti ɗum ɗon, min Allah miɗa anndi moƴƴuɓe e mooɗon, miɗa anndi bonɓe e mooɗon. Ɓawti ɗum ɗon, nunji alladhina ttaqaw. Thumma nunji alladhina ttaqaw. Onon tuubuɓe, ruttiiɓe e Allah, jokkuɓe sariya Allah, tooñataa, jattataa, warataa, kansataa, bonnataa, bonnantaake, huɗataa, lampataa, bonnataa arsike goɗɗo, ño'ataa, yarataa, fiimataa, ƴakkataa, onon waɗooɓe ɗum, Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, on lumbay siraati hay so on hulaali. Onon on lumbay siraati, on yi'ataa siraati on, on lumbay no faalira ɗon, on lumbay no faalira ɗon, tawa on Allah no faalira ɗon. Paix à vous, ɓernde mon hino ɓutti, moƴƴere mon nden yo yoɓay moƴƴere mon nden. Wa nazara zalimina fiha jisiya. Onon non ɓe tooñooɓe, yeeya goɗɗum e yimɓe ɗiɗo, koksorɓe, onon ɓe affaire man ɓe, affaire man, onon ɓe koksorɓe, onon ɓe kisingerɓe, an ko ɗum jokkuɗaa, huunde wootere nden, yeeya yimɓe ɗiɗo tato. Onon jokkooɓe rewɓe yimɓe, fayɓe yimɓe, onon yo yeeyooɓe beere, yarooɓe beere, waɗa ko faala, min ɗo jawdi, no mi heɓiri wo, sama fuu, laamu, no Allah heɓiri wo, sama fuu, jawle, no mi ñaamiri wo, sama fuu, haaju am alaa, ko min faala kon, ko ɗum min waɗata, ko min laamiiɗo, ko min jeyiɗo, ko menen wonuɗo, ko menen waɗata ɗum, si mi alaa ɗo, gaynata. Raciste, onon ɓe ɓe raciste, ko a julɗo, rasisiyaagal, konnaangu, haasidaagu. Wallahi, wa nazara zalimina fiha jisiya. Ɓen ɗon fof ko tooñoɓe, ɓen ɗon fof ko sirati, ñande sirati lumbete ɓe luttata. Yo Allah dandu en. Ñande sirati lumbete, ɓee ɗo fof ko ɗon luttata. 100 kala, 95 luttay ton. Yimɓe noone noone njeeɗiɗo lumbata sirat, noone arano on, ɓee ɗo hino wiira, a sikkay marmalle, ɓee ɗo hino wiira, a sikkay marmalle kammu, ɗimmun ɗum, ɓee ɗo hino wiira, ɓe feƴƴira wa maddal basar, on mbaa gite maa ɗen maƴal. Way tamanna maƴal, si ɓen ɗon ari, maleyka ɓe no inna ɓe, wiire feƴƴon. Maleyka ɓe no wi'a ɓe, Allah, lumbe ɓe e jam. Allah, lumbin ɓe e jam. Allah, Lumbin mofte Muhammadu e jam. Lumbin ɓe e jam. Allah, men torike ma. Ya Allah, lumbin ɓe e jam. Ya Allah, siraati no hulɓini, siraati hino satti, siraati hino hulɓini, lumbin ɓe e jam. Si o ɓen kamɓe ɓe hewtii ɗon, hiɓe kellunoo, hiɓe moƴƴunoo, hiɓe tuubunoo, ɓe juulunoo, ɓe rutti e Allah, ɓe moƴƴi e yimɓe ɓen, ɓe moƴƴi e toolodal, ɓe moƴƴi e kawtal, ɓe moƴƴi e ngalu, ɓe moƴƴi e ngayngu, ɓe moƴƴi e ngeyngu, ɓe moƴƴi e piiji ɗin 12 kala. Si ɓen no hewtii ɗon, Allah wala no yamira malaika ɓen, junne ɓe gabati ɓe wiira. Ɓay siraati on hino weli, koyɗe ɗen memay tun feccoo. Ɓen ɗon ɓe wiiray woni. Yo Allah wiiri en ñande darngal. Menen ɓe maraa ɓen, menen koy ustaasi woy waasu koy, menen koy miskiina woy, men alaa goɗɗum, alaa ko men wona, alaa ko men yaha, onon tampuɓe, enen ɓe tampuɓe, en laamaaki, en laamanooki, en tijjaaki, naa ngalu, en maraa leydi, en maraa ngalun, en maraa dammun, en maraa be'un, muññoɗen Allah. Ko Allah muuyani en. Ko Allah muuyani en, nannganen Allah, e anndaa ko honno Allah joganii en ñande darngal. Ñande siraati lummbetee, Allah hollay en joddi men ndin. En innaali ngalu bonaa, sa woni ngalo. Sa Allah halfini ma jawdi, wallu Allah. Sa Allah hokki ma laamu, wallu Allah. Sa Allah gonni ma darnde, wallu Allah subhanahu wa ta'ala. Haray Allah ɓurni ma e jamaa on. A laamike ñande darngal, Allah kadi laamina subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe kadi feƴƴay wa henndu. Woɓɓe ara ɓe lummbira, hara ɓen no seppa. Hiɓe seppa feƴƴa. Ɓen non ngoy ɓe barmay kono naa ko tampi. Dolle maɓɓe ɗen teddaa. Dolle woɓɓe no ka hoore maɓɓe. Woɓɓe no ronndii dolle ka ɓaawo. Woɓɓe no jogii dolle ka reedu. Woɓɓe no ronndii dolle ka ceeci. Woɓɓe no jogii dolle ka ley koyɗe mum. Ɗum fof ko donngal makko kanko tun. Himo piyunoo ka aduna. Himo warunoo ka aduna. Himo tooñunoo ka aduna. Himo ñaamunoo jawle yimɓe. O ñaami jawle leydi ndin. O tooñi oɗa, o bonnani oɗa, ɓen non yaafaaki mo. Ɗe dolle ɗen fof o rondoto ñande darngal, ñande siraati lummbetee. An ko honno feƴƴirta? Ko honno lummbirta yo neene? Ndaare suddiiɓe ɓen, ko Allah moƴƴini kon fof ɓe ittiino. Sukundu Allah ndun, ɓe taƴii ɓe hayki. Mbay mbay ko Allah on, ɓe taƴii ɓe hayki. Ɓuril ko Allah hokki ɓe kon, ɓe taƴii ɓe hayki. Conci Allah ɗin, ɓe haykiino ɗum. Peɗaali ko Allah halfini ɓe kon, ɓe haykiino ɗum ɗon. Haaju maɓɓe alaa, ko piiji porto ɗon ɓe faalaa hannde kadi. Piiji porto. Sonnaaɓe men ɓen, ko portooɓe ɓen tagi ɓe. Portooɓe ɓen tagi ɓe, moƴƴini ɓe, labini ɓe. Ñande ɓe lummbata siraati, portooɓe ɓen adday abiyonje maɓɓe ɗen, lummbina ɓe e jam moƴƴere. Ɓay kamɓe portooɓe ɓen ko ɓen njaatigi. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Walillahil hamd. Ñande siraati lummbetee, Allahu lanɗo on feeñinay kala ko waɗaynoo ka aduna ɗoo. Rutto e Allah, neene an. Banndiraawo an, rutto e Allah. Tawi bonnuɓe ɓiɓɓe men, tan accuɓe bonnana hoore maɓɓe. Siraati no habbi e ñande darngal. En lummbay siraati ko satti woo ko satti. No weliri woo no weli, en lummbay siraati. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on dandu en, danda kala julɗo moƴƴo. Yo Allah hokku en battane moƴƴo subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe no ara ɓe lummbira wa honɗum? Wa boobo faalaaɗo ekkitaade, faalaaɗo ekkitaade seppugol. Hara boobo on, o faalaama ekkitagol doyi, doyi mo laɗa. Boobo no faalaa laɗude, on non no yaara doyi. Ko ɓen ɗon woni, no ɓe woni nanngirɗo ɗon siraati on ɓe feƴƴa. Kolli ɗin lanna taƴude, teppe kolli ɗin lanna taƴude. Juuɗe ɗen hella bulukun tun, koyɗe ɗen bulukun tun, ɗo yo hewtude hakkunde, haray o futti nder ton. O futtiino. Ƴiiƴam wonɗan ɗan futtude ka nder ngayka ton, ka qa'ru jahannam, ka nder yiite ton, bareeji ɗin hiɗo yana, bareeji ɗin hino tiwa e hoore majji, hiɗo metta ɗum, kulle ɗen no metta ndi, ɗan ƴiiƴam, hakke ko ɓe weelaa. Ɗi alaa feere, ɗi ƴawa, ɗi ƴakka yimɓe ɓen, sinaa ɓe futtooɓe. Sa futti nder ton, bareeji ɗin rucca teewu ngun, bolle ɗen rucca, kulle ɗen rucca, culaaji ɗin rucca, haa teewu ngun lanna. Si a maayi, Allah wurnata ma, wonkin kin ara, ɗi ara e ma, hiɗa dari wuri selli kin. Bare no arde, kulle no ara, mbolle no ara, ɗen no rucca ma, hiɗa rucca ma, hiɗa wulla. Na neene ma, na baabay ma, na koto ma, na jawdi ma ndin, na laamu ma ngun, na innde ma nden, accu e hoore ma ka nder gayka ton. Si a maayi, Allah wurnete, maaya, Allah wurnete haa ñande darngal. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndaare julɓe ɓen. Ndaare ko jokka aduna. Ndaare ko jokkuɗen. Aduna on lanndino yo julɓe. Nelaaɗo maakani, sallallahu alaihi wasallam, min annda yon émission, min waɗno émission fi akhir zaman, min anndina on aduna on lannino. Ko ko heddi kon jokkuɗe hannde kadi subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe no ina lumba Sirat, a sikkay dooñorgal. Hiɓe yaara doyi, dolle ɗen no toddi, hiɓe barma, hiɓe muynto, bulle no tufa ɓe, hiɓe junngo maɓɓe no taƴa, ɓen ɗon fof luttay. Woɓɓe hino futta wa kaare ɓennduɗe. Woɓɓe hino futta wa si manngo hiɓe ndi, henndu ndun taƴi, no manngooje ɗen futtirta non, ɓen ɗon kadi ko non futtirta ka nder jahannam. Iyo, lumbugol Siraata yo Allah. Allah, ko honno julɓe ɓen lumbirta Siraati janngo? Allah yo, ɓe yarooɓe, ɓe bomɓe, ɓe ɓe ruttataake Allah, ɓe waɗooɓe ko faala, ɓe waalooɓe e baaruji, ɓe waɗooɓe ko faala, ko honno ɓe lumbirta Siraati yo Allah, men tuubanii ma. An yo neene an, an yo neene gooto an, baaba gooto an. Men torike Allah subhanahu wa ta'ala, ruttoɗen Allah. Ta en ndaaru jamaa on ko jokki. Ta a ndaaru ko jokkaa kon. Jaɓu ko Allah wi'i kon. Nananaa Allah, accanaa Allah, muññanoɗaa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu lanɗo bajjo on subhanahu wa ta'ala, si jamaa on arii lumbugol, moƴƴuɓe ɓen, julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen, Allahu lanɗo on innay ɓe, maleyka ɓe inna ɓe, "Bushrakumul yawm. Bushrakumul yawm." Lumbe, lumbe, ɓen ɗon lumba. "Dhalikal fawzul kabir." Ɗum ko moƴƴere, maloore molanaande. Ko nden ñande ɗon, naafigiiɓe ɓen, bomɓe ɓen, bonnuɓe ɓen, ɓe tuubaali, ɓe ruttaali, ɓe innay ɓeeɗa, "Okkoree men lippu mon on." Hara jogiiɓe ɓen, lumbunooɓe ɓen, hiɓe jogii lippuuji, hiɓe jogii torsuuji, hiɓe torsi, fii no ɓe yi'ata, no ɓe yi'rata, no ɓe lumbira non. Ɓe inna mo, "Kaari, Ceerno kaari, luɓin torsu maa on, Ceerno kaari, torsanan, neene kaari, torsanan, mi yanay woni, mi futtay woni, baaben kaari, torsanan, mi futtay woni." Hara kamɓe noora alaano, ɓe jogaako nookinu, ɓe tuubaanu, ɓe inna ɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓe inna, "He, irji'u wara'akum faltamisu nuura." Qila irji'u wara'akum faltamisu nuura, faduriba baynahum bisur. Si ɗum ɗon waɗi, Allahu lanɗo yamira maleyka ɓen, addee tatawal moolanangal hakkunde ɓe, ɓe tampini gomɗiiɓe ɓen. He ɓe no tampinde, ɓe ɓe alaa goɗɗum, ɓe alaa, ɓe laamaaki, ɓe laamanooki aduna ɗo, no tampirɗen non, enen waasuɓe ɓen, enen ɓe alaa goɗɗum, alaa ko wuuren, enen loosuɓe, ñande woo ñande, menen ɓe loosuɓe e ndi, ñande woo ñande meɗen ɓeydanaa mbuuɗi. Meɗen ɓeydanaa mbuuɗi, ɓeyngu maa defataa ko weli, ɓeyngu maa defataa kelli, hiɓen tampinoo en, ka laakara kadi ɓen tampa, maleyka ɓe inna he, addee tatawal moolangal addon hakkunde ɓe bomɓe e ɓe moƴƴuɓe, taɓe tampinɓe. Si ɗum ɗon waɗi, o haray naafigiiɓe ɓe ɓe tuubaano ɓen, nanantaa ɓe tuubuɓe hannde kadi. Allahu lanɗo bajjo on adda différence hakkunde maɓɓe, tuubunooɓe ɓen, ɓe yaha, ɓe lumba e jam, ɓe wiira e jam, ɓe tawoya Allah e jam, Allah yurmee ɓe e jam, ɓe naata aljanna e jam. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on subhanahu wa ta'ala lumbin en e jam ñande siraati lumbete. Neene gooto am, baaba gooto am, évasion anndinii en no siraati lumbinte, wattan hiila e men. Enen ɓe Allah helfini jawdi, enen ɓe Allah helfini ndi leydi, tertoɗen leydi ñaamugol jawdi leydi ndin. Tertoɗen enen faalaaɓe laamaade, ta en bonnu jamaa on, ta en tampin paykoy koy, ɓe alaa goɗɗum, ɓe alaa feere, ta en sonju ɓe fii no laamoren. Yo Allah tuubi en, yo Allah rottu en, torki Allah subhanahu wa ta'ala. Wo tantul mati fañ, wo mballere bara dunke, temunde 10 minutes, tun nan na wo yira ya kosi, wo mbara Ala maxandi jalla wa ala, Ala ka wollan sababa man. Onon hertiɓe fewndo o saa'i ɗo, meɗen anndi sa'a men on hendike men ɗo seeɗa hannde, haray men torki Allah, Meɗen waawa accude on ɓoggol ngol noddon. Alu toromo labelelu, an na waati bara masoron bi, masabala furonsora ɗo, numéro fila me y'an bolo, alu bɛɛ lajɛlen y'a kalama, an ye numéro d'alu ma, alu se ka kinili kɛ, an ye ɲɔgɔn faamu, masabala furonsora ɗo, alu se ka numéro fila in kili, nodde o numéro ɗo ɗiɗi, i numéro firiɲi, uno ma yixilidi, 62 42 20 74, 64 19 85 77. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nana toon karamoko en. Jantu. Hiɗon e jam? Yettude Allah, baaba. Min nani émission mon o, meɗen welti moƴƴa. Awa, awa. Ko min Ceerno Mouhammad Yero Ratoma. Ceerno Mouhammad Yero, hiɗo e jam? Alhamdulillah. Yo. Wallahi, yo, mi wulli hannde, mi wulli. Allahu akbar. Wallahi. Allah yoɓ ko moƴƴi. Min nani ɗum ɗo, ɗum ɗo mi weltike ko sifa ɗum ɗo du'a. Awa. Aray toujours kadi ko min faala ko yo ɓeyditan men kadi toujours ko wiyetee kon ko Allah wi kon al ikhlas. Naam, al ikhlas. Eyi, mi waɗano men ɗum ɗo yimɓe ɓe annda ɗum ɗon. Inchallah. Parce que haray no reweede, Allah no reweede, kono woɓɓe annda honno Allah wona e rewireede. Goonga. Ko wira rewireede non. Goonga ma, baaba. Ko non woniri haray ko ɗum ɗon min faala. On jaarama, on jaarama. Miɗo mari kadi question gooto. Awa, awa. Inchallah. Est-ce que hara fattuujo no du'a jombude jiwo halal? Ah, fattuujo on alaa problème de, ko mawɓe makko ɓen, Allah wulan ɗon nanngata. Inchallah. Ah, o alaa problème. Inchallah. Inchallah. Awa, albarka. On jaarama, on jaarama, min salmini. Salamu aleykum. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Ya, hiɗo e jam? Innde mon kon to non nodduɗa. On wullay woni? On wullay woni? Oye. Ko innde mon kon to non noddude? Ko Jallo Mamma Sali, lan Kosa ɗo. Ah, ok. Bisimilla. Mi weltike moƴƴa ɗon, on jaaraama. Awa, awa, awa. Sabu naade ko wonde haqiqa won ɗon yewtude men ɗon. Naam, naam, naam. Kono ɗon ni ko gite aade fof ko ene hooli gonɗi, hakken ko aani. Sabu naade si tawi huunde wowlaama, goonga wowlaama. Naam, naam, naam. Mo ɓe sikkay ko e hoore mum woni, ko ɓari ndeede wona. Allahu akbar. Tawa le, tawa on tigi annda ɗum pellet de, ko goonga ɗum ɗo wona wowleede. Awa, awa, awa. Neene on jaaraama ɗo moƴƴa noon, haray si no woodi ko ɓeydanoo, hatta ɓeydanoo, sabu no ɓe welti. Awa, awa, awa. Ah, awa, on jaaraama, on jaaraama. Eɗen salmina ɓen toon. Ah, ok, alhamdulillah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ay. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Volume. Assalamu aleykum. Alhamdulillah, les auditeurs, vous pouvez donner des SMS par un seul numéro. Numéro nan fana fena ki, o mo xiliti tam. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam. Assalamu aleykum. Aïe, il est parti. J'ai parlé peul. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, bisimilla. Awanti. Mamba, n fay toɗi e killi kalami. N tole Mamadi Kebe ko bo Antala. Mba, i bisimilla. Amma émission bara be ande kosɛbɛ. Awa, awa, awa. Ile yɛrɛ, i ye kuma min fɔ la, bɛɛ ye kuma sanima. Ala m'o kɛra. I ye kuma min fɔ la, an na ɲamɔli ye k'a fɔ an bolokolon ni fɛntigi ye, ka bɛɛ kɛ mirabaa de ye, Ala m'o kɛra. Allahumma amin. Ile yɛrɛ fana ye tunya min kan ka sigi ni fɛn bɛɛ di. Ah, o albarka, Mamadi Kebe, an bara an ta ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, inchallah, i ba in tɛ kɛ se kilili kɛla, an di duwawu kɛ ɲɔgɔn ye, masabala funu siriya dɔ. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Allo. Naam, salamu aleykum. Salamu aleykum. Ayi. Alhamdulillah rabbil alamin. Le 62. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama. Iɗo e jam? Jam, so tan alaa to. Innde mon kon ton ɗon noddude? Alhaji Moukhtar Dalen, Concasseur. Alhaji Moukhtar Dalen. Oui, Concasseur. Bisimilla. Haray ko weltanagol on. Awa, awa. Mi ɓooyi heɗaade waaji kono hari ko waaji ɗo. Ah. Hari mi heɗaaki mo taw. Allahu akbar. Kala heɗiiɗo mo hannde. Naamu. Mo jokkuɗo ko boni o accay. Allahu akbar. Ɗum ɗo, kala jokkuɗo ɗum ɗo ko boni haray o accay. Par ce que o waaji ɗo, wari ɓalle yimɓe ɗum. Allahu akbar. Ɗuɗɗini jama heewɗo. Naamu, naamu, naamu. O jaaraama, yo Allah ɓoynu no moƴƴi. Amin. En weltike fota wona haray meɗen faala saay wo saay. Naamu. Waɗano en sifa ɗi waajibi ɗo. Naamu. Ɗum yimta yimɓe buy jokkuɗoɓe ko boni. Naɓa ɓe ka feewi. Inchallah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Meɗen salmina ɓe Concasseur fof, El Hadji Dale, inchallah. Jaaraama. Albarka moɗon. Jaaraama. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Salamu aleykum. Alhamdulillah rabbil alamin. Vous pouvez appeler le 62 42 20 74 pour participer à l'émission islamique Ebazo FM, 62 42 20 74, le 64 19 85 77. Simplement pour les SMS, SMS simple pour les SMS, le 64 24 32 27. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Jaaraama. Eyyo, eɗo e jam, baaba? Alaa to. Innde mon kon to non noddude? Ah, ko Abdourahmane depuis. Naam. Alhamdulillah. Allô? Allô? Alhamdulillah, Abdourahmane est parti. Abdourahmane, eɗo waawi noddude, inchallah, en faamodira. Allô? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aha. Min ɗo Mamadou Julde Andallah. Mamadou Julde, ɗuyte hito radio on faamodira ma ɗanni non. Ɗannine radio on ma ɗuyton hito ngon faamodira. Tana alaa ton? Allô? Naam. Bisimilla, bisimilla. Ay. Ina fadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Naam. Allô? Ya, eɗo e jam? Na alaa ton? Jam to, innde mon kon to non noddude? Ah, Mamadou Bobo Tunkara. Naam. Mi weltanike on fii o émission. Awa, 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 awa. Kono tigi tigi on, on ɓurta yewtude wallo men, humpito men ko wiyetee haqqe. Hakke. Ɗi haqqe. Naam. Wondigal e haqqe laamu. Naam. Inchallah, min nani. Ah. On jarnama, on jarnama Mohamed Tunkara Bobo. Ah. Assalamu alaikum. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ko Habibata Diallo, Tawya. Naam. Ɓe fala o landade ɗo question. Eyi. Tawi ɓiɗɗo ben mawɗo no wawi lan jombude? Tawi no dagi? Honno? Ɓiɗɗo ben ma mawɗo jomba. Oh, no dagi nene. Ɓiɗɗo bappa ma jombete, ɓiɗɗo baabe ma mawɗo jombete. Awa, on jarama. Awa, on jarama nene. Habibatu. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Naam, innde mon? Way? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awa, ko Mariam Baylo kon Castor. Naam. Ko Évasion? Eyo, ko Évasion nene. Ah. Ehe. Min meɗen weltori o